commissariat et yare Telemele Sogoroyah kay sirabe may kay sirabe men Telemele hore lu ba goto gayne an balaw en wumpiti ke wonde ma tegel Sogoroyah ciudi no sumirde naam goddo anda ko fewdi mansare ko nu wadi bon ko fuddi kon tay fudda e baawo seeda ka tari kamu di hitande 1994 sumu ciudi hewtuno e gom hodo Sogoroyah naam on sumu ciudi don harbi de ton on sayi goddo andali gilande ma ha hande gilande ma kadum wari 84 hando ni goddo andali ko bonno adude yite ngek goddo andali ko honto nge wonno iwrude nder dun don ciudi teme buri teme de nay sumuno on sai don de goddi din ko bimbi goddi ko nyalorma goddi kadi ko jemma teddan wati tay fo haradani ko wani gedo fuddori ni ko jam ko nini ni ko 23 heures woni fuddade Allahu akbar andi 23 heures ka fulawa tay deja yimbe be na donc e hitande 1994 buri tumi tiep teme de nay e pawdi dum don fo yahi ni e hodo woto si tay bandal alaton haray yimbe be na dum mi fallo ma landade honno nini ni be bonira ben konto be no walude eske be mari nini ka be wala voilà bonira be nini ni taho no gasa si noddi do inter bayre jagi nam nuga sa wawa e andinde ko honto ben do woni kono be sumirano be hetande 1994 ben do goddo hebuno balde go hebuno wobbe go addi ton todje kala hebi sapo sapo se timata kala hebuno sapo sapo fino be fuddora bete kono e dun do ko bude hulbinde dun awbe ko tawata kun ko jemmange woni fuddade ko jemmange dun woni arde hara wawata yaltinde gol sa hebi harsike yaltugo hara ya hebi ya nam mansare en humpitiga wonde ma hara monsieur baylo jakite be ka boggol nam wernabe be sifano en baylo fulbe be wirtani wosi demur no dari o ta wi demu ta nyembindu wi demu wadi wadi jikuma go nam kono wodi hoccho ciko da joni hara kono monsieur jakita assalamu alaikum alaikum salam nam mede yewtude ko ne fejjude ka modon tonkon Telemele dun ko Sogoroyah men humpitiga wonde ma ciudi no sumirde ni be lintani men do ciudi jeego ko sumi sombo yite goddo anda honto nge iwri sifane men ko honno pijidim fewndori ton awa on jarama nde mois de octobre nde district lele grand secteur pejati ciudi nay sumuna don mi ko nyalon ma keddan de ara ni tun aya tun ni tan dulba yimbe ben pabo tawa fayda go tu wata yaltu de naam ande non e juma fe nda do e 23 heures ko dum woni 0 heures moins naam ta galle amen do ta jungo no yalti no takitaade maari mannade awa o yi o en wo suudu suudu ba o gamen ko ne yalti yalti men tayi ya su du kanen do sumi de su du kauta lanen do sumi donc men degri kanen ga bon men ari men wa yaltin de ko matela on tay e de ko wa ta yaltu de ande kadi allah wa e yimbe wonno be der to be ben yimbe ha ko allah walli hare goto ala to e mi nyanga kanko hare mo pegeti don be patunde be wali to wala o kasu o kauta lando kanko hari mo kandesa donc be wa ugol be donc hay fusi yantali don non hay ko mete nesalal kon yantali e fuy wa wano yaltu den der mo fo sumi fusi yantali he wut go ta nyure den fo ul fiti ken der tom allah akbar ene say ene es awa eske e di sumuno di pegeti ma e demboton est-ce que on wawno andude ko hondu woni sabu mon siko bouji woni sabu dum siko der yite nge woni yaltude siko baawo nge wonno e yaltude ko ba ko pedeti to men fa mali ay ko hondo woni kon ko nyalo ma keddan non sumay ni tun haya fuci ata fakke hono na yetta sojo woni suudade ara wada yite yette sojo ala suudade kori ah ben fa mali don kono ka tudu anen do ka ta dammugal hubbiri hay goto ala ton ni te ba ka ton teu aw andi te no sta go ka ta do ka di hay goto ala ton ni te ko ayra nama don hubbe de he bi manda ko jonti jil o mum piti ke on te on pusi te fore andugol to taw hara e ko hendu nun kadi woni ettude yite ngel nokkugol adda yo arnawi gol ko jinna do nawana hendu yite hu ba ka takko don hay fus yo ngandi awa
ko a obe haldo ko ni paske ide ngandi e flawaji ko kadi ne wonde mako jinna yo woni addude yitenge me ba hide ngandi futa jalo hare mawbe benno jangi be hutorde e gundoji di on waawi tefude dun do fota ando itton sadakaaji ara e on bone do waaway duitanaade on seeda a ko dum wadi baye mi hum baye dum do wadi ko dum simno de on sitando mamati mansare min yom yo be wallumen e toraareje e der julirde den fo min noddi gawa di noddi labe si yo be tambito men e toraareje fino haa naam fino toraare fino toraare wadira naam e jonno haray ko dum awa ko dum tigir men landato bay sa yonno dogude haray nini ko dum mar don ko yewto jama marbe fereji bay den andini ni si goddo bonirama haray no satti fe on do piji din no satti fota na seeda ko dum mar don ko yewto no gasa haray ardi do lendi colonel mamadi dumbuya gouvernement makko be fo be hedi yon ko dum mar don ko yewto be do ko mi wata wiide ko ka haray meden tori ballal ayon andi tayon no satti naam donc on di wawata inu da dabbi tay si hudo nyappita sud donc haray ballal dal meden tori kala fu nando ma jogi do fere e fere den fu haray meden tori ballal yo be walli to jama on fino dum waawe wattirede naam pontigo kalbo way hebude haray meden turi gal ballo ni faabo hebi ke seeda ton ONG jini ma yimbe yaaja fere be faabi ke on seeda o men yaali taw me anda arata kono tondo do ni gila puppi ke octobre ha jonne yaali faabo wattaw no satti monsieur jakite ko Allah woni ballo ko Allah wallata men torkem Allah ya Allah lan don faabo on ya Allah lan don nyipping ngeyite do haray on jaarama weltanama foto wana seda Mansari Hajabinta ndentike ko beedo no satti foto na seeda wayi no satti foto fota andinti na tu wana arano dum ni futa no suuti no wada no ku no keni dum fo mere men notete do sono o sono ka redaction politique do men yewta fi dum tuudi no sumirani kono bimmi do togni lamugo fi honnu normalement si dum wadi lamugo no nabi aj no hani ittude yimbe ko ben tasismo logbe no wodi geologbe jangume fi dum ndara baye humpitike wonde maka gande wonde ma haray si leydi ding si problème ji wadi ka leydi no wa wadde dum ne dum non goddo wo anda haray min haray ko non mi yiri dum non no gasa jabindis no wodi ko ben ta kadi lamugo wota be innu ko tia e battide den tun capital on le wattanta yila wata ko ya ni di ko kaw di deke eme wotiti de si yo be gento may ya sit gidi no windu de zuru wona winda be no yawnde information gidi si siga bonne do wadi modi si juti ha 24 heures ma balde didi ta wara fabo o moyen ari le premier hara buru hajoji burdi ha to nginede de ta wara dido hewti be juti gouvernement parce que moja be no wodi handa ministre action sociale no jodani no do di kwa ko si tawi woni ko badi be ben tun kan Surtout, jittindiren so wadi dum o hokki men dole haray fa jafatu mata jonta matte dungal fofen seeda yare jara rutto den do lanto de emission.